Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV bisimilla mone roɓindu jayndeli moɗon bandiraɓe fulfulde fof fullaɓe lamɗam salminama juurama walla mbiya noon calminama indon manama jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗo rafi mboros wawa hollude en caggal rumto amen ɗum noon no subaka fo e roɓindu jayndeli moɗon oɗon jaade hen banimon debbo Aissata Ndiaye wonde banum gorko Moussa Nia bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye en calmini bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Habride Pindi TV to mbawɗon wonde eɗon mbawno ɗum wonirde on mbiyama yo jaam e calal kisal Allah wone moon yo taw kadi tawone jaam bon min mbaɗon informé comme il le faut noon tigui Moussa ɓalli kam ɓuuɓi ɗeɗo balɗe tati Dakar nani yoppu ndiyam Dakar nani yoppu ndiyam kono woni caɗele Dakar e toɓo mum ko so tooɓi laabi ɗi ene metti no fewi kadi so tooɓi kadi toɓo Dakar watta avertir ɗum tagui yimɓe fof leppat noon tigui adama yettade galle ma tan ko leppi joni kay moom ko jogade parapluie tan woni solution noon tigui Moussa jogade parapluie tan so dandanima e toɓo kam ma waw dandudema e nangue saabu nangue ne wuuli ko ɓuuri tengtude hande yogue jayndeji ene garti en gonka Covid-19 ɗo e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko kadi ko ñawore o barnoɗo taximan woni Ousseynou Diop to Yoff ene wayno kadi wone majje kadi garti e rapport walla mbiyen cimti IGE ɗi ganduɗa forum civil jonnan ɗum hay seeɗa gonka Covid-19 ɗum woni ko tawete e jayndeji noon tigui hande ko jobjoɓe jetta jonta waktu ko tigui udditagam ene wayno kay e nder laamorgo leydi Sénégal ene tawe hen kay ujunaje jeegom ɓe mboroso Covid-19 ɗum kay ma wonno 56 e kala temedere nde ƴettuɗa e nder kay 19 commune aji ɗi laamorgo leydi Sénégal e wiide jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli o woni Abdoulaye Diouf Sarr so tawi kay ha joni Dakar ene woni épicentre Covid-19 so tawi wonɓe jaɓani gonko oɗo rafi tawn kay ko kañumen e koye mumen memaka walla kay tan ɓattiɓe ɗumen memaka ko wona ɗum koye e nder hello tataɓo ndeɗon jeyde tawa ɗon no Ibrahim Seck oɗon mo ganduɗa jaago e forum civil o yonani hay seeɗe cimti tati ɗi IGE rapport aji mabɓe ɗi ganduɗa o wima ko violation manifeste de la loi par l'IGE so tawi kay ɗiɗon cimti jalti ko hunde nde ganduɗa nde ɓe jonnani ko wona ɗum ko kadi e nder ndeɗon jeyde ine tawe hen kay haala Ousseynou Diop on barnoɗo taximan to Yoff ine wayno kay ñaworde nde yani hoppanama duuɓi nogas ɗi foti lelade nder dumbirru ɗiɗo haalullaji tawete e nder ndeɗon jeyde Vox Populi jeyde quotidien le quotidien ko le quotidien arti ko iya oɗon rafi Covid-19 ene wayno kay ha jonomo jokki e natal kay on jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli woni Abdoulaye Diouf Sarr wonde kay ɓe mbima ko absence de données so tawi kay ha joni wonɓe ganduɗa pamani holno yarata so tawi kay hanki ko heewi ko hewani testama so yimɓe gartiri oɗon alhaali wonde kay moins de cas walla mbiyen so tawi kawuji kewani tan ma wot sikkuɓe ko Covid-19 wasi wonde ɗo e nder leydi Sénégal ɗum tawete nder ndeɗo jeyde ko wona ɗum ko kadi kamɓe kay le quotidien ɓe garti e alhaali Ousseynou Diop mo ganduɗa ma leelo duuɓi nogas e dumbirdu caggal kay nde yooɓi fitandu oɗon taximan to Yoff ko wona ɗum kay ko sunare e théâtre sénégalais walla mbiyene mugiyankoɓe caggal duttugol e aduna duttugol Jean-Pierre Leur mo ganduɗa ko goto kay mugiyankoɓe ɓurnoɓe mantinade e nder leydi Sénégal ko kañum rutte jomum woni kay sunare e ɓesgu leydi Sénégal foof ko wona ɗum kadi ɓe garti e page mabɓe 3 walla mbiyen hello tataɓo les balises Goudiri ganduɗa ko poste mo mbaɗa toon e ganduɗa poste militaire walla mbiyen poste mbaɗa toon woni kay alhaali mo ganduɗa ɓeɗon jeyndekoɓe le quotidien kaali hen ko wona seeɗa ko l'observateur addi hande jayde Futurs Médias nde arti kay e ganduɗa secret ji walla mbiyen ɓeɗon secret ji walla mbiyen sirluji ɓeɗon kay rafanoɓe Covid-19 to mbaɗano confiné ene wayno kay de javel walla mbiyen eau de javel moɓe kutortono ha nder Thiès to guéré o walla mbiyen to Diamniadio ha wone mabɓe kay kiɓi resodirde to mbaɗano confiné walla mbiyen to mbaɗano en quarantaine ɗiɗo e mabɓe ɓeɗon ñawɓe keeɓi kay kurtide walla mbiyen keeɓi resodirde e oɗo mboros coronavirus ko wona ɗum ko kadi e nder hello jeegomo e nder ndeɗon jeyde l'observateur ine tawe hen kay ɓeɗo jomandeɗi joom deedi en walla mbiyen rewɓe soyiɓe ɓe ganduɗa kay ko kulikuli mawɗi saabu e o saaha ɓe natti toppitede no hannirta ni sababude ɓe refaɓe coronavirus ko wona ɗum ko kadi jeyni hen koɓe l'observateur garti alhaali forum civil ɓe ganduɗa jonnani hay seeɗa cimti ɓeɗon ɓe wiyeteɓe IGE ɓe ganduɗa kay ko cagga e haala Ibrahim Seck ko ganduɗa ko violation
violation de la loi article 9 mo ganduda ko 2011 hollitino kay ko kala hitande IGO foti yaltinde cimtole hollide kay holto leydi Sénégal tolni walla ben holto galleji gollirdi tolni kono kay wona alkhali mo be joni no feyi e der hello jeedido ne don jayde ene tawi hen kadi haala kure walla bien kutorde walla bien armaji jaguno toto Touba ene wayno kay holko fuddi labde hen sabu odon yettallo odon kay jaggirnodo don haali ene wayno kay ha joni won tuumabe e der galleji diine di ganduda ko be non kay yen jogi de don kure ko wona dum ko be gatti alkhali woni seppiro walla bien potutella walla bien combat hakkunde boynya e tafatine ene wayno kay ko hunde mawde walla biet be don yeben ko be amateur lamba be koliti kay yo tafatine rento no fewi sabu boynya kanyum nen wone to be o saha gal l'observateur ko jaynde las ha joni kambe kay be garti koy natal horeje leydi ndi lamtor bourguede Macky Sall ene wayno kay ha joni forum civil ene joppi wadde épinglé l'IGO ene wayno kay be koliti rapport aji IGO ko violation de la loi sabu kay be koliti kambe be don jaynden kobe ene wayno IGO habe pannoy mum gede de ganduda halde alhali prakas alhali prodake e alhali bourse familiale e alhali odon no illa Touba ko wayno kadi building kono kay dedon gede fof ngarane rapport aji tati di IGO simti e duubi tati dido bennude kono kay ko dum don be gandini yimbe vraiment be jaadani hen ko wayno kay le magistrateur Moustapha Diakhaté haala mum ne tawi hen e der hello jeedudo de don jayde o holliti kay laamu Macky Sall ko laamu ganduda betti yimbe fof ko wana dum ko kay hello jeetete tawi hen alhali jagordo kalfinado ngayna ko woni samma joben ka holliti kay so rentaki ma wad ngakkere jawdi e der ndedo julle ndo paaden ko wana dum kay OMS wadi relancer wala bien alertage mum e faade wonko Covid-19 do der leydi Sénégal jayde ande rewi hen le soleil ari koy natal on bitedo Mansour Faye woni jagordo kalfinado gede de don ko wayno kay exercice de la transparence en wayno hanki kay wadi cimti ko halfinano woni kanko Mansour Faye o don jagordo holiti cimtol o wadi temedere e sappo kiloji maro di nganda nati leydi Sénégal ko faté ballal Covid-19 en wayno kay ko faté al khali diwlin wala bien nebam ko litruji million sappo e go million litruji don ko wayno kay bien patta wala bien ko kalko jille farine en wayno kay nanno leydi ndi ko sappo e go million faade kiloji odon al khali ngol woni cimtol ngol wari faade besngol leydi Sénégal o holli kay ko dum do wonno ko rewnono jungu mako o holli kay ko dum do woni ko be kokkuno e aide alimentaire faanode leydi Sénégal ngam habtoro Covid-19 jayde libération ko addi libération fay kay ko bangi godo arane IGO arane kay ko wayno kay bien Covid-19 kono kay addoy ko al khali filawoji ko ni tereji tawno ton to kay to Malika ena wayno kay be ngarti e al khali maire mabbe maire mo Malika Biran Sila mo ganduda rewnani de non gede lawul kadi tereji tawnoji to filawo to ganduda Malika ena wayno kay be koliti depuis 2018 dedo adon hal khali halano mo sede deja tiagal kay wadde transhumance yantoyde mo e der APR ena wayno kay odon al khali dejama netti haalede kono kay beedon desgu Malika koliti kay ene cohli odon al khali labbine no fewi ko wona dum ko kay ene tawe hen al khali odo video suka debbo mo gonduda dedo balde foko kanyum doganno e der leydi Sénégal tiagal kay beedon dido fawabe jungo ene wayno e odo subaka wala biene hanki o non tatabo odon no jeado e beedon wadbe dedo gede kantude kanyum kay fawama jungo e odon al khali ko wona dum ko e be kala hala ala Senelek mo gonduda kay der ndedo hitande ene yara kay sappo tati piccal jene milliard be ganduda ko kileneji mum wokki dum en kay courant no haarinirta ni jayde enquête loski hande jayde enquête ari kay koy gore mo ganduda kay ene kaya mbeya no fewi tiagal kay dartade tourisme e gede baade non ina wayno kay e wiide odon gardido gore woni maître Augustin Senghor holliti kay so tawi lamuledi Sénégal arane ballal walludo gore kambe kay be ngurna mabbe ma anono fewi sabu aronnobe wadde touristen aronnobe kay wadde jewde wadde visiter ina wayno kay men foko ndatti o saha sababu mbroso Covid-19 o holliti non capande jene e joyi e picce capande jene e joyi e kala temderde cidda kanyumen fof de non gede fof ko nderti o do saha be koliti non yo laamu ngu arema be ballal ko dum non woni ko tawete nder de don jayde ko wona dum ko kay e nder hello tatabo e nder hello tatabo de don jayne tawe hen natal Macky Sall taw keni sakuji maro en ngoni ciagal mako ko dum don kay ko arde e chiffre aide alimentaire Covid-19 mo odon Mansour Faye wadi ko wona dum ko kay Moustapha Cissé Lo e nder hello idabo de don jayde sabu hanki wono donomo e toto gendarmerie arde notade e al khali mo ganduda ko kongudi di
konngudi ɗi haalno ɗi ngannduɗaa jooɗani walla mbiyen ƴettooje bonde ɗe wonno donc laamu ngu waɗimanoma convocation kono ene wayno kanko kay Moustapha Cissé Lo o jaɓaani notiyade ko nde ɗon jeyde noon arti e natal oɗon no biyeteeɗo Abdou Karim Sall jaaɗoɗo kalfinaaɗo kala e taaridi ene wayno noon o haali e alhaali bon mbuusuuji walla mbiyen déchet plastique continue layde Sénégal holliti noon ma walla o holliti noon ma kuule pawe no feewi e ɗiɗon alhaaliji jeyde stade ko ɗon uddata ɓe ngari e natal gorko mo Bambali woni Sadio Mané ko wona ɗum o kay ko hande tigi ɓeɗon kuccodirta Sadio Mané walla mbiyen Chelsea e Manchester United hayso tawi kay Liverpool yaawi ƴettude oɗon championnat walla mbiyen oɗon Premier League ene wayno kay ha joni ɗiɗon hallaji ne jogui so tawi ɓe jaawi ƴettude ha joni noon kamɓe maɓe potitoyi ene wayno Chelsea ma fotte Manchester United hande o kikiɗa so tawi kay jeynenkoɓe ɓeɗon garti al haali mo ganduɗa hande o kikiɗa Liverpool o ko kañum heɓata titre mum ko wona ɗum ko ɓe garti e Kylian Mbappé o holliti kanko kay kalko wawi wonde walla kalko wawi arde kanko kay ko keddotoɗo Paris Saint-Germain onon club mo yiiɗi fettude hay hitande fande ko toon wona jogori faade ene wayno kay ndeɗon jayde arti ha joni e hella maɓe nayoɓe e ɓeɗo ɓiɓɓe worɓe ɓe fettiyankoɓe ɓe leydi Sénégal woni Papis Demba Cissé woni Mame Biram Diouf wonde kay Baye Oumar Niass ene wayno e oɗo saaha ɓe ngala hay contrat goto ene wayno kay ɓe goni kay ko ganduɗa koye ƴamde kay ko mbiten club aji goɗɗi kono kay o saaha ɓe ngala hay club goto ko wona ɗum ko ɓe garti e gorko mo Portugal woni Cristiano Ronaldo ene wayno kay o ƴetti record mo ganduɗa ɓurɗo yodde sagal kay wadde capantati bi e nder kay capantati nayyi ñalawma woni en 34 journée o waɗi kene tolno capantati bi e nder on calcio mo Italie ko ɗon gayni Robindu Diaynde ɗon gayni Robindu Diayndel di tigi woni jayde coftal ɓalli ɗum noon udditen ko hello wongo woni tan banggal fait divers hande noon fait divers meɗen walla gueɗe rendo aɗoto koye Ousseynou Diop noon ina anda wonde ne waɗi jamanu mo ganduɗa o tan jooɓi ko fittandu taximan goto ɗum ɗon noon addanimo hawo o sokano ɗum noon hanki walla mbiyen ɗeɗo balɗe ɓe gonno e ñawore makko ha tan ko duuɓi nogas ɗo joni o foti sokede Moussa duuɓi nogas o happana gam lelade e dumbirdu ko hunde nde ganduɗa woni noon ngu ɓesgu leydi Sénégal foof yonnani saabu koccita e fittandu jooɓoɗa ɗum taw kay ko mbiyen ko soutien de famille walla mbiyen ko jakoraɗo ko gollannoɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ɓesgu Sénégal foof yonnani ɗum ñawor noon ko justice jeeyi ñawor mum ene wayno ko kamɓe taƴi kadi ko foti lelade walla mbiyen yoɓade fittandu kam bonande kam ko ɗon wawi hadde kala ko neɗɗo wawi waddema e aduna ene sifora moom bon jogoɗa arrière pensée walla jogoɗa conscience seeɗa gardina miijo bon kala ko neɗɗo wawi wadde aduna kala kada gollo e aduna ardin miijo so ardinani miijo tan ne wawi wonde nimsa bon so tinno woni conseil sinno wonata ko nimsa donc so ardinani miijo tan ma wonno yaari noon tigui Moussa kono noon aɗa andi tawde ko joobo kam taw mbeɗa andi wondano e hakkille jooɓe ina faame ko ɗon tigui eyyi aɗa andi Moussa so seyɗane darima tan haqqille majjat ɗum ɗon addata won gueɗe hande saabu ko ɓuuri hewde eko wayni koye sukaɓe yanata hande saabu aɗa andi sukaɓe hande ina guuli ɓalli ɗum ɗon addata caɗele ganduɗa yiyete goto fo wiyata ko dogata saabu ina wawno tawa so taximano ruttima caggal ko wayni wodata so kanko o ruttinoma caggal ko wayni wodata kono so goto fof winne hollira goragu muɗum walla mi wona kuldo reedu ko way noon addata ɗeɗo caɗele ko noon tigui bon alandi ɓe mbima ruttiti caggal walla mbiyen gardini miijo walla mbiye toñoteɗo yaafo ko on tigui woni jambaɗo saabu neɗɗo kala ko wawi waddema so tawi tan ardini miijo ardini tan ko kanko ko haqqillantagal makko tolni ɗon donc a oppidimo hen ene wayno ko an o jeeyi oɗon wuune kono haɓede nde haydara firani saabu bon joman haqqillo walla mbiyen jontaɗo o donc ene wawi salade woni gueɗe saabu bone ficcat laasi enen mbay jaggutirɗo e goto men anda to haɗoyta donc noon ardinde miijo ene jeeya ko ganduɗa ko wawi wadde sauvé te neɗɗo kala ko toñma e bonande so tawi tan ka julɗo walla mbiyen so tawi tan ka kulɗo Allah ene wayno goppidamo e Allah walla ɗum noon woni jamaragal kono kay darade ne haɓene findire ha gaña jomum ɗum noon natti wonde jamaragal ɗum ko jeeyam dolago noon tigui Moussa ko wiyete ko tan bone filtat wadde gareten koye banggal gongal woni banggal Covid 19 walla coronavirus ene ƴewtida tan mo ganduɗa woni jagorde joguinde kala ko fayi cellal ɓalli haali hen ɗum ɗon noon ko timmi tan wiye temedere fo capanɗe joyyi ɗi e jeegom e
commune aji ni ƴewtinda ko Dakar kam kañum woni épicentre o woni ɗo ganduɗa ko ɗon rafi o ɓuuri wonde te noon Moussa rafi o yaltani ɗo taw hayso yimɓeɓe hande nani puɗɗo yaltinde hen haqqillaji mumen seeɗa seeɗa coɗugol ngol e mesure aji ɗi nani fuɗɗo woppitede seeɗa seeɗa kono rafi o nanɗo ha joni yo yimɓeɓe goppite hen haqqille saabu saaha ene ƴewtinde test uji usso kawuji ɗi taw ussaki ɗum ɗon fo yo woppite hakkille sahani test uji heewa kawuji arta wona seeɗa ɗum fo noon rafi o nani ɗo e nder leydi ndi yo yimɓeɓe goppite hen hakkille saabu si yeehi hande ha ko timmi temedde jeegom walla ko ɓaɗi ɗum hande walla mbiyen ujunnaje nogas walla mbiyen ujunnaje jeegom ɓe ganduɗa yette Moussa nane leeci hôpitaux ji ne leeli yo yimɓeɓe goppite hen hakkilleji mumen mayɓe ne jokki ha joni watteɓe testé ne garta positif ene garta ha joni hayso tawi kay selloɓe ne garta ha joni kono kay yiya ko rentade ɓuuri safrade ha joni so tawi kay laamu ngu hoybini ɗeɗon kuule ko hokkide man foof mo weytare gam rutto e golle mum kono wona kay andinde yimɓe rafi o gasi ɗo so tawi no rafi o gasi ɗo yama wodono yarani yama kadi ha joni ministére de la santé wasa simtude kala e subaka donc noon sen jokki simtede rek ɓe kokkiti hen responsabilité o wadde masque o e rentade les 5 mesures barrière donc ko hunde nde ganduɗa ene jojji ha joni ko hunde nde ganduɗa ne foti ha joni so tawi en mbaɗi ɗum tan gollidima ɗum yama covid 19 yalta leydi ko ɓooya noon tigui Moussa yo Allah yaltinen en ɗo oɗo rafi ittoɗum e aduna o foof ko ɗo min uddita Robindu Diaydeli meɗen ko tottude wonade janggo so Allah jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye bañum gorko Moussa Niang heɗanno en banggal caméra o ko Ndeye Fatou Massali Allah jarama on jarama e kettugol